Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe filaɓe jingiral jammu bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko e dendagal mayɗe julɓe en garti hande jokkude ɗo deftere nde gonnuɗen e dow mum wiyetende Pittali Mayra ɓe mawɗo men Yero Doro Diallo tawi gonnoɗen koye keblungal dewle koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi e ngal ɗo damal hono yaadu Soule yeehi Sénégal ñalɗi ina jiilo kiraale ina pillo ko woɗɗuno e jamanu ina ɓattiro happumoɓe kappuno dewle mabɓe natti woddude eɓe tinno e jokkude jangɗele mabɓe ha e ƴewndu hono examen ji mbaɗi e ballal Allah Soule e boolo fof kebdi liijes uji mumen goto hen fof so ɓi fannu mo yiiɗi jokkirde jangde mum towde windi toon hakkillaji mabɓe ndeeji to banggue jangde goƴa mawɗo keddiɗo yeeso mabɓe ko dewle ɗe eɗen balɗe Samba Sadio windi mari Hambargo ɓatake emo namdito ko ɓe goni e dow mum holno ɓe jarata e ko ɓe kalduno e garal mabɓe ngal mari ruttimo ɓatake hollimo wonde hay batte ala ko wayli e happumoɓe kappuno dewle ɗe so Allah jaaɓi so saaha o ɓadima tan maɓe ngar kamɓe fof ɓe goni tan koye heblade kadi ɓoyata ma Soule arton jittodiron kumpa gandon ɗomin jarata e keblungal amen nden lewru Août darima tan ɓen balɗe Soule yeehi Sénégal o tengtinani jinnaɓe makko wonde kamɓe fof koɓe aroɓe saabu ɓe ngala toon caɗele tengtuɗe koyno leltinaɓe walla haɗa ɓe arde o heɓɓiri wi ko min e Sadio Demba kebludino ardude hawri soldareɓe leydi ndi fof noddirama ko ɗum haade min ardude Soule ne yano Coumba Samba o wi Sadio Demba de nani toon tan hangue saabu wonema hay somo winda tawata ko mo waɗi photo yeeso makko ko gorko jogori wawete yummum Soule jaali wi o foti ardede min jiyamo mori e ñantule Coumba mbari min suuda men fof heewi photoje Sadio Soule wi so Allah jaaɓi ko minen gardata ngol kam on jiyanmo Soule jaali heɓɓiri wi no Sadio wayi yidde arde ni so laamu etima haddemo arde tan o ha guere bonɗi te o ɓoroto e arme keblungal mari Hambargo nde wonno mari Hambargo ko joom jawdi no feewi kadi omo fasni koreji Demba Sadio joom galle makko o felliti heblanade dawle suhaɓe ɓe keblungal mawgal saabu mo andi e jaati gurdam Afrique naaɓe ne serti e gurdam tubakoɓe ɓe jogori ardude ɓe ina e sere jayndiyankoɓe ko ɗum waɗi o soodi bolletaji mbajjiji e bolletaji baguiji rewɓe e worɓe tasaji e booluji kudduji e labɓe ha heewi o soodi lampaji gaz mawɗi kanko mari Hambargo omo felliti nawde kalis cewɗo no feewi o wi ɓesmu makko enen mbaynotoɗen ko ñande 15 décembre balloyen yimɓe galle ɓe e keblungal ɓe jaddaten ɓe daña yiilade seeɗa e leydi he ko wayno yaade Gorée e nokkuji goɗɗe ɓatake faade e David Richard Soule neldi David Richard ɓatake noddandu o wi sehilam tedduɗo David Richard tanum Dawdo Samba Olo ɓi arɗo waɗaɓe to Amérique miɗen beltoro windude on oɗo ɓatake gam humpidde on wonde min Soule Samba Sadio e boolo Demba Sadio emin jiiɗi ɓe ninde dewle amen e dewgal Sadio miñi amen ñande 2 janvier garowo dewle ɗe mbaɗoyte ko Sénégal
ina wela min e tawtorte ɗon ani ɓesgu ma e kala tanum Dawda Samba Olo to Amérique. Sule waɗanimo hen lelgo pijirloji baɗeteɗi e yangue he. Nden David Sarr heeɓi ɓataki Sule o noddi ɓesgu Dawda Samba Olo gongu Amérique ngu fof ɓe mbaɗi batu o jangtaniɓe ɓataki Sule. O wi min noon komi jahowo tawtoroyede kala jiɗɗo yaade yo heblo min jaada. Sete mawɗo hebli mbi enen jiyoya Afrique sabu meeɗani yaade Afrique rewɓe worɓe fof pelliti yaade. Sete Marie Hamborgo nden Marie Hamborgo ari Sénégal no wonde sere mum e suhaɓe mum ɓe jippoyi hôtel Saint-Louis. ñande hen Sule yaade sehilaɓe mum ɓe calminoyɓe. Sule wi janggo mami aro noon jehen calminoyon galle bappaño mon Samba Sadio na heppe yiido on. Nden weeti Sule addi oto araniɓe hono Marie e Bolo e Sadio en. Nde ɓe jetti jiiɗo Sadio no ɓorni koltu militaire fof sikka ko Demba Sadio. Nde wonno ɗo ɓe mbayrodirno e Demba Sadio ko ɗo tolnino e duuɓi darde doole. Ala ko sendiɓe so wona tan Sadio ɓuuri mo wujjol seeɗa. Ñande hen wuro ngo jaɓɓiɓe jaɓɓungal belgal kamɓe jurminigal ɓe no goya jurum ɓe no koljina weltare. Ɓe ñalli toon ha heeri ɓe joftoy hôtel. Mari wi janggo min poftoto ɓawo janggo Sule arani min jewten jittodiren kumpa. Nden Mari ari ɓesgu Samba Sadio ngu hollimo no ɓe keblori. Ɓe puɗɗori ko holludemo wuro ngo cuuɗi huɗo na pewna pewnugol moƴƴol koyno ɓuura temedere galle. Ɓe kollimo cuuɗi yombayɓe ɗi na pewna kadi pewnugol keerigol nder e boowal fof ne ñeña ñeñgol jongol. Sa woni nder a andata koye suudu huɗu gonɗa. Ɓe kollimo suudu esiraɗu ndu e ndu fewna pewnugol e yeeso ɓurgo yodde koyno hollira ko suudu kilifa sa yi tan a namdotako. Ɓe kollimo galle jippude sete makko no fewna mbadi ngarɗudi ndi jiida e jippude sete Amérique naatɓe kadi. Kala hen galle mo natɗa cikkata ko on ɓuuri yodde. Ɓe kooti galle ɓe kollimo magasin kewɗo gawri e maaro e barille nebam e serte gayi e serte dammiri koyno jogo yangue ngue ha hulta. Ɓe kollimo magasin ne waɗa ha heewi leece dime e tagareje e tallaji bagiji e tagde leppi ngam waɗoɓe cosaan men hanki. Mari welti ha muga welemma. Mari yoɗa pewnugol cuuɗi ɗi e keblugal ngal no foti moƴƴude e timmude. Nden o fayi e joftoyde hôtel o wi yoɓe neldu toon sete arda yimɓe jogiiɓe juɓɓude ɓe o hollaɓe ko addori ko. Janggo mum ɓe dari Ndar o holli ɓe boletaji mbajjuji e boletaji bagiji rewɓe worɓe dongle boluji labbe e kudduji e barraduji. O addani ɓe machinaji ɗiɗi ñotoji. Sule yehi Ndar suɓi toon nantinowo Farayse nanɓe ɗemɗe Afrique ɗe ha tenki e Pular ɗemgal wuro ngo. Suhaɓe rewɓe ɗiɗo oya wondi e Bolo oya wondi e Mari no nantina e suha gorko goto on wondi e Sadio e ɗiɗo woɗɓe wondoɓe e seto o. Ko noon kadi o waɗani sere gummiɗo Amérique o nantinowo tawa ko wawɓe anglais o waddi e Bolo en neɗɗo bawɗo protocole.
Sete David Rissard yettima e Ndar. Ñande 2 janvier Sete David Rissard yetti e Ndar ɓe jippoyi hôtel. Sule ari jaɓɓade ɓe o wi yoɓe pofto ha janggo o arana ɓe ɓe calminoyo bandiraɓe. Janggo mum Sule ari nawi ɓe ɓe calminoyo bandiraɓe. O holli ɓe galleji pewnaɗi ɗo jombaw ngu waɗete ɗo. Ɓe belti hen kattude. Hen goto namdi beele fulɓe ne jiidi e injeji Amérique. Sule jali wi ala ko ɓe jiidi e injeji ɗi so wona taw ko to yimmen ha wawi bammen adama. Nden ɓe koori galle ɓe poftima. Hiiri David Rissard yaltini kalis kewɗo no fewi o totti Sule yo wallitoro dewgal mum. On kihiɗe dewle ɗe kuma e tawtorede moƴƴuɓe diwanu fof. Ñeñɓe, nalankoɓe, cooloji e ñamakalaji fof ngari notirade. On jamma ɓe mbaldi e lengdi. Jawdi Demba Sadio. Nden Mari Hamborgo e suhaɓe mum ngari ɓe pofti balɗe 3. Waɗi saha eɓe jewtida e jinnaɗo maɓɓe Samba Sadio e nder yewtere he Mari namdi wi no foti kalis ko Sadio foti tengde. Samba Sadio wi mami jabon. Janggo mum Samba Sadio wi hammadi mum so jawdi ndi jofi haade ndi orde janggo kollen suhaɓe Demba ɓe jawdi mumen. Weeti subaka Samba Sadio noddi Mari, Boolo, Sadio e Sule yoɓe ngar ɓe jaada to jawdi to. Hammadi Samba waɗi suhaɓe ɓe palti jawdi Demba Sadio ndi fof heedi banque. Samba Sadio wiɓe jawdi bammum nani ko ɗum Demba miñam woppuno ɗo e jawdi nde yahata soldatagal. O jogino kolte 7. Caggal mum o neldimi kalis laabi 2 codanmomi ñalbi 12. Kanji ngoni ɗiɗo 4. Kadi kala nde ɗi jibini gay fof so ɗi mawni mi wostoto ñalbi. Hande ko Demba jeyɗo ko maɗi gonna 60 holsere e ko fayi seeɗa. Soni noon jawdi mon nani ɗo jiɗɗon fof mbaɗon. So dammiri ndi jofi kolle ɗon ko jeyɗon hen ko. Nden dammiri ndi jofi ɓe kollama won temedde 2 mbeewa e mbaalu. Arɗo wi nde min goni suhaɓe o hokkano ko mbeewa goota ko ban woni beyɗi e baali ɗi fof. Joni kam on gandi Sadio ne jogui ko teŋi ha heewi ko wona kalis ɓolo. Nden ɓe jii jawdi ndi ɓe muga ɓe donki haalde hay konngol Allah e ɗum bettude ɓe. Nden Mari yi nguɗo neɗɗagu e ngal ɗo nunɗal e ndiɗo jawdi tan ɓernde makko hecciɗi o ronki nangude gonɗi makko o woni e wayde. Nden o deƴƴi ha ɓernde makko deeƴi o wi mi nimsani eko ndesnodirmi e Demba ko sabu neɗɗagu mum mi andi tigi sukaɓam ne jogui gorol moƴƴol. On ñande Samba Sadio yeyni wonde altini janggo dewle ɗe na kume. Janggo mum o holliti mawɓe jama wonde so takkosan juulama omo yiɗi humde dewle suhaɓe makko jiɗɗo tawtorede fof yoɓe kawroy do jama ɗo. Nden saha o yonti fodɓe tawtorede ɓe fof ngari. Teŋe e foddeji dewgal fof kala mbaɗa ha timmi ko alda e ñamade. Sule e Sadio gore mabɓe fof teŋi 15 naggi.
ñande dawle sukaɓe ɓe kuma ha tiiɗi ha baaji keddi weeti ɓe dawri yanke on jamma bela kondi wisa rewɓe ñeeñɓe mbaldi lengi belɗi yo mbayɓe joftoy e damburɗi mumen ɓe pini ɓe ñaldi yange kono weldere nde fof waɗoya koto wuro heso ngo sukaɓe gure ɗe fof pewni ngo aadaji dawle bayrunoɗi waɗede fof gurtina mbaɗa ha weeli ñeeñɓe notiti gila e wambaɓe awluɓe maboɓe suude paate nalankoɓe e ñamakalaji e ñagotoɓe cowloji almuɓɓe ngayi kele moññoje e haaliyankoɓe mawɓe norti arɓe ɓe cuuɓi mawɗo ñeeñɓe e mawɗo nalankoɓe mawɗo cowloji mawɗo almuɓɓe ngayi e mawɗo kele moññoje yo juɓɓin no kirɗeli ɗi jarata e nder juutendi yontere damburdu nde ñalawma cakkitto ɓe mbaɗa jime jalnika e haallaji jalniɗi ɓe udditira pijirloji ɗi ɓe genniri jamma mo yejjittake ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi gatten e no ɓe juɓɓinirta pijirloji mabɓe ɗi e jamma moɓe genniri jamma mo yejjittake Allah jarama on jarama